hombo? Naatu. On mbiye? Eyi, Souleymane. Kala on sella? O way, mi waali tun. Nalaa ga? Jam tun. E jam. Jooɗo. Ɓaŋi ndi e mi ara ko ɗum ɗo addi lan. On dugo ko noddi ɗon. Awa. Ko min noddu ma. Non. Haray ko ko fii Hajja. Mi faala ya ƴettanaa mo, naɓoraa mo ka golle. Hollanaa mo ton golle ɗen. Golle honno? Golle fii ko mi jonnuma gérugol terenji an ɗin e galleeji an ɗin. Hajja o njuunuujo? Honno? Hajja o mo anndaa ma anndaa hay fuy. Ene Suul. Suul hakkunde ma e Allah. A yejjitii ko arɗaa kan ɗo? Suul, a yejjitii fewndo ko arɗaa ko mi addu ma kan ɗo, a yejjitii no wawnoɗaa? Hii? Siɗa inna Hajja juunuujo? A yejjitii no wawnoɗaa ka? Hara wowlitaali kan. A nani? Hara wowlitaali kan. Haa hannde non a waɗaa lan ko mettetammi, kono sa inni Hajja juunuujo, naa ka sikkuɗaa ɗon. Hajja ko ɓiɗɗo an, comme no arirɗaa ɗon, ni wonirɗaa ɓiɗɗo an. Est-ce que a faami? Ok. Hii? Hara wiitaali mo juunuujo ɓorande ma hannde, a nani? A nani ko mi haalan maa ko, ko mi innu maa ko ya jonnu mo, hollu mo golle ɗen. Est-ce que a faami? Allah, Allah. Imi. Imo yaha. Waɗa kadi ko mi wii maa kon. Alaa problème. Habbi taw Suul. An ko ni hunjiranɗaa yimɓe ɓe? Goɗɗo bonay kono o hawrini. Mi yewti goɗɗum. A yi étage on no fottani. Ko o gooto ɗo pet woni ko heddani en. Ɓee ɗo si tawi woni a waɗiraani, a hettata e junngo maɓɓe kaalisi no faaɗa. A faami? Ko o gooto woni heddi. An kay noon ko ɗum ɗo woni golle ma ɗen, ko ya anndu ɗum ɗon. A yii no woni e gueɗe ni, si tawi woni a hettay a gueɗe wani, si na ɗum a hettata. Ƴawi ma yacca haala. Ko woni waɗi? Ko ɗo wonɗen naatude? Ah, ko ɗo wonɗen naatude. Ɗo mi naatataa ɗo. Ko ɗo wonnoo ka patron am. O debbo alaa ko o waɗaali lan. Façon bonkiiji ɗi jeenayi sappo mo mari. Min mi naatataa ɗo. Nangi ɗo. Hay ɗon noon. An tigi a inni ko patron ma alaa ko mo waɗaali ma. Hari ko kanko woni patron ma. Mais hannde ko woni patron o? Ko an woni patron hoore makko. Ɗo noon heɓata no fingitiroɗaa hoore makko, yettoɗaa ko waɗu maa ko. Anndi ɗum no fof. Ɗo ko golle addi en ɗo. Gollugol arɗen koye gollu. Golten ko may. Na innugol ɗum. Parce que ko an woni e remplace ɗum ɗo, ok? Mi innuma mi naatata. Hay se naati kadi mi hiwrotaako mo, mi ƴantataa mo. Siɗa wakkili noon ɗum ɗo. Alaa problème, min mi ƴantay. An hay sa hiwraki mo tawole fus, min mi ƴantay mo, ok? Voilà, on y va. Mi faalaaka naatude ɗum, mi haalanii ma de. Kombo? Kombo? Oh, location. Ya. Ko ɗum addu ma ɗo? Si ko golle addu ma ɗo, mi ƴettaali ma. Ɓiɓɓe am ɓen arti. Mi besonaaki ɗaɓɓugol golloowo. Mi alaa kadi ko mi yoɓira. A nani? Dammugal ngal no ni. Yo. Si no saati yaltugol ɗo, ko onon na oo ɗo. Ok? To si yaltay ko onon. Itti hannde. Tanti wi ko o arta ɗo encaissugol on location mo wonaa min. Gibi hannde ko kanko encaissata ɗo. Ok? Si no saati yalto ɗum ko onon. Na ala ɗum saadi men kono. Nene. Ko encaissement mo men ari location ji ɗin. Kadiatou. Kadiatou. Tanti Biya inni itti hannde han naɓude yeeso. Ko min ƴantata ɗo luwaas. Na fus addi men sina ɗum. Anndi boobo mi jeejiima. Ñande muññanee lan haa nde balɗe ɗo feƴƴa. Yande. Wanaa mi boobo mo. Wanaa on neene an, wanaa on patron an. Ko wondi en ko location. Haala kam mi ƴettata. Alaa fus ko mi woola. Ko yo on addu location ji ɗi men yaha. Sina so on anndi o yoɓataa ɗi, baafal ngal no ni. So yalti goɗɗo naate. Waɗe heña. Kadiatou. Déjà. Kadiatou. Hey, abbi taw. Kombo woni Kadiatou? Min ko Hajja Sow mi innete, na mi Kadiatou de. Na sa hebbingo haala. Hannde ko le 5. Ah, hannde ko le 5. D'ici le 15, si min ari min tawa ɗo location ji ɗi, ko huissier yaltinta on ɗo, ok? Na hebbingo haala heew ka min arɗo. May. Kadiatou e. Kadiatou gatto e. Mi yeetike ma na Kadiatou min te, ko Hajja Sow min te. Kadiatou. Min yo ma ila hoore ma ena ni en. Ay non. An tigi hoore ma a weltike. Jui no a weltike normal. Ha? Ayyo. Ye no waɗɗa ɗon ko weli. On. Ok. An kon dogata? Ay fuy. Enen, enen. Ɗon anndi ka jooma ɗe galle men hoɗi? Miɗo anndi. Anndi ko honno? Déjà taw nde ñawli. Ɗum noon fuɗɗike waɗde jooni haala haala. Neene, ɓay Allah waɗi jooni ɗon anndi ka jooma galle ɗen. Min mi faala yaade toon jooni, min e maɓɓe min yiida, min yewta, min négocier. Ndaaren so ɗum ɗo accee, ɓay ɗum ɗo waata continuirde ni neene. Ko adii adii kon taw. Ayo jiwo. Arɗo ƴantugol lan ɗo. On golli ka an ɗo. O golli ɗo. O jow yaltuɗo ɗo jooni. O golli ka men ɗo. O golli ka men ɗo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imba alaa no Allah waawira. Pellet boobo am, alaa no Allah waawira. Sina na Jambiya na o nelata, o ara ƴanta lan ñamaande. Ñande Jambiya arno ƴantugol lan ɗo, kanko e suka on. O tawno mo ɗo. Haa min mi waata wondude e makko. Woni kanko wonda e makko, mi raɗii mo. Ko onon tigi raɗii mo? Min tigi raɗii mo ɗo. Ɗo? Aduna no yaaji, kono faaɗi ka fottete. Wallahi neene. Hakkunde en Allah on wooli goonga. Aduna no yaaji. Kono no faade ka fottete. Jooni ella alaa. Jooni nelan numéro tanti Biyo. Numéro makko no de. Jooni ko woni o si meere en yewtay. Awa si Allah jaɓi. Aɗa neeɓoyaali. Jooɗee ɗa. Merci. On malla laɓke de. Ɗum faalo wiide. Tanti Biya ko ɗo hoɗi ka? Eyi, tanti ko ɗo ɓe hoɗi. Ah, kamɓe faalo wiide. Sabbi, sabbi. Kajjatu ko gaaw kadi woni ka? Kajjatu? Kajjatu ga to. Kajjatu da alaa nder ɗo de. Kajjatu. Ok. Hajja, Hajja. Ah, Hajja? Eyi, Hajja ko ɗo woni. Ko Hajja faala yiide walla ko tanti? Ko tanti. Ah, tanti. Ah, ɓe nodda. Awa, awa. Halla an ɗaani. Kamɓe ɗaani. Kajjatu, mi faala fii Allah. Fii Allah ko feƴƴi Lagine kon fop, mi faala yaa yaafo. Ɓay min a mutirii lan tun, ɗaɓɓitii ma haa mi ronki mi yaali ma. Min le ko wonnoɗen ton, mi yahen nen ka caangol, e fii leɗɗe, mi wayraano en haɓude. A mutii tun, a haɓii lan nii tun. Min le, naa sabu hay fus, billahi wallahi, ko ɓernde laaɓude mi yiɗu ma. Donc Kajjatu, seeɗa mara lan seytaane. Fii Allah, mi faala yaa yaafo ko feƴƴi kon fof. Ɓay mi yiɗaa ɗum ɗo, mi yiɗaa no yaara min hakkunde men. He kan hey, accirii ni, ene, ko fii luwaas addu maa ɗo, kaa ko haalugol haalaaji feetuɓe addu maa ɗo? Ko woni haalaaji fulawa ko mi anndaa fii mum, ko ɗum ɗaa wulde? Na haalaaji feetuɓe. Ko yaaynoɗen. He, anndi ko honno? Ko fii luwaasi addu maa ɗo, kaa ko wowlugol haalaaji ɗi rewraa. He? Ko fii luwaas. Jooni non? Jooni tanti Biya, meɗen ñawli luwaas ko goonga. Jooni mi faala yon sulfano men. Chaque mois, mi yoɓa arriéré on seeɗa. Chaque mois, mi yoɓora arriéré on seeɗa. Ɓay appartement on no satti. 250 000 welaa heɓude. Donc, ɗum mi faala yon wallu men. Mi waawataa on wallude ɗum. Ay immeuble ka wonɗon ɗon, mi anndaa fii mum. Mi ƴettiino fof, mi waɗi e juuɗe Hajja. Oo ɗoo hannde, hannde Hajja, si o wii on waalay ɗon, o waalay. Si o wii on yaltay, on yaltay ɗon. Mi sikka a nanii ko mi haalan maa ko. Min enen ɗo en malaa ko yewten. Mi anndaa fii programme on immeuble ka wonɗon ɗon. Mi nal cuuɗi an e diɗɗi. Kono ka wonɗon ɗon, ko ɗo anndi fii mum. Est-ce que a nanii? Fof mi wattiino e juuɗe makko. Ko an e oo ɗoo mari ko yewta, min naami. Eyo. On jaaraama jooni. Miɗo ƴawde dow. Abi, ka Hajja, ka Kajjatu. Ɓay a waawataa lan innude. A waawataa lan innude. Allah no waawi tagude Kajjatuujo goo aranaa an. An e Kajjatu na darnde. Juutugol an e makko on ɓurda. Rawnugol, juuɗe, koyɗe, gite, foppu kon gootum. Inna na an woni Kajjatu. Ko an tigiri woni Kajjatu. A wowlataa ɗo dow hammen ɗuytanan coggu luwaasiiji ɗin. Ɗa faamude? Ɓay so yoɓaali o yaltay ka yaasi. Waɗa ɗum kadi ka hakkille maaɗa. A yiyan taw, jaaja maa ko bonɗo, neene maa ko bonɗo, an tigi hoore maa ko a bonɗo. Kon famille on fof moɗon kon famille bonɓe. An ko honno annduɗaa min lan mari jaaja? Ko honno annduɗaa lan mari jaaja? Ko an tigi woni Kajjatu. Ah, a faallan fijirde jooni. Inna na an woni Kajjatu. A anndi ko an tigi woni Kajjatu. Ko honɗum waɗi? Ayi, hay mo yii nde hoore ma ɓoɓiinde no anndi hiɗa mari jaaja. Immi, immo. Miɗo yaade goy, kono noon mi aroya. Immo, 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 feƴƴu, yaw, yaw, e on tuma. Artu. Ah, mi ari ne. Kono yewtoyɗon toon? Hay fus marsoyaali. Mi yehi alaa ko mi wowlaali. Mi jeejii ɓe. Mi fuɗɗike sifagol ko feƴƴi kon. Kono ɓe alaa faamude lan. E fii location o, mi haali haa mi ronki. Ɓe faamaali neene. Ko jooni min mi anndaa ko honno watte. No ɗum ɗo anni lan. Neene, ko ɗum woni ɗon jalde? Jama on fof no maapi ɗon jalde? Sa neene ma jali, anndu ko goɗɗum, mi heɓi solution. Neene, solution honɗum heɓuɗon? À suivre. Naa koye film on ne, so ɗon de à suivre. Ko solution honɗum? Min ma mi heɓi solution. Mi yetto ma. Ɓernde ma ɓuuɓ. Jooni mi heɓi solution mon. En tout cas, ɗo, miɗo anndi piiji buy no habbi en. En waɗi piiji buy, kono piiji buy hewtoto en ka ɗee balɗe. Ɗum noon kay ko noon woni. Karim. Naa, neene. Problème men o réglé. Ii, neene. Kono girɗon on haa réglé ɗon on problème? A yeggiti mi yettinoma ɗo à suivre. Mi anndi, poussé ɗo taw, poussé ɗo taw seeɗa. Kono waruɗon ɗum? Ani mi walanino ka. Awa. Mi yoɓi 4 mois, heddi ko 2 mois. Ko ɗoti ɗon ɗin mbuuɗi ɗum fof neene? Ɓay ɗum na mbuuɗi sama kala non. 4 mois fof. Ndara moƴƴa. Ɗa renti lan? Non, hannde noon, machallah, hannde ɗon labbita moƴƴa non. Hay lukkal ngol lan sanji. Mi heɓi fiancé. Onon heɓi fiancé? Mi heɓi ko jombammi. Goɗɗo ni jombay on? Ah, ça c'est bien. Ko bappan Mamadou ka ko bappan Abdou, miɗo anndi noon. Ɗon yiɗi bappan Abdou, ko hombo e maɓɓe? A yan, gañanini ko bamma, ko bamma añani ko. Ko ni gañanini jogiɗa. Annda ko bappa ma, ko bappa ma Samba ka, ko bappa ma hombo. Min mi jombe ka siɓɓe bamma ɓe, e tampere maɓɓe. Neene, neene, jawdi ko Allah okkata. Ɓen ɓe alaa hay problème, hay fus ɓen no wakkili kadi. Min le kadi miɗo sikkuno hannde ka fewnduɗen ɗo satti haa satti. So tawi on jombitete, ka nder famille ga, a nayogol ɗaɓɓitata ɗo jombere hesere a inne jooni ko 18 ans ma 19 ans. Neene, ko hombo woni o jombude? Ta hawju, hedde mo haa ɗo, mi présente ma. Ay, oɗo so jombiila, o yoɓanay luwaas, o yoɓanay ndiyam, o yoɓanay courant. Ɗum noon no hewti jombere? Si no hewti. Fii yoɓugol courant e ndiyam e location. Ɗum no hewti jombere? Minen min alaa wakkilaade fii ɗum ɗon. Hi? Nen ɗum hewta jombere. Mbuuɗi ko golluɗon kon, on maray. Maa ɗum ƴetton ɗi halfinon lan. Min, min halfinta on. Min noon so on jaɓanii lan, so tawii naa ka nder famille wonɗon jombiteede, ɗaɓɓitoygol ɗo jombe kese ka waali. Hare sele, wondiri on ni on jombaaka min no ɓural lan. Ɓaa naa on boobo ni. Anndi an, an hiɗa añani. Gañani ndi bamma ndi. An hiɗa añani. E noon nawyi? Mi nawyi, wonaa dewgal, ko dewgal ɗaɓɓa. Eyo. En tout cas, ɗum mino anndi ka wonɗo noon naa on boobo ni. Alaa fus ko waɗan e dewle ko. Ene, ene, Karim, iɗa renti lan? Da suti lan taw.